Bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Pindi TV caggal yettude Allah ko julde rasulillah sallallahu alaihi wasallam salminde jarnade juurade kame ñagade duwaw e niddu dendagal yeeɓiyankoɓe men kamɓe kala timba wonde jaam e kisal yo wone mabɓe ndeɓe mbaɗante en duwaw beele tigui rigui enen mbawa jokkude yewtere men nde ganduɗa hoorema wiyete ko pamen pamminen ko yewtere nde ganduɗa hoorema moni foof ma tungu en hunde wawa addande ɗum bandiraɓeɓe beele tigui rigui ne mbawa famde ko ganduɗa hoorema ko ɗum tigui woni ko yardate ataye e nder tigui rigui leydi men Sénégal hande o enen gondi e mawniraɓe men hilifaɓe men tedduɓe ɓe ganduɗa hoorema ko kamɓe tigui kewɗen yawdude yewtere nde woni pamen pamminen junggam ñama ga enen gondi e mawɗo Abou Samba Diop mawɗo galle jaam Allah wiyetema walla jaam Allah ñallema walla jaam Allah hiirema eyyi fof no wiye noon aduna lelori noon tigui so ɓeeɗanimana ka wonɓe gassen liggo gonga ɓe gona jamma ɓe gona ñalawma ɓe gona sow ɓe gona kikiɗe Allah wi o wano wayni en jettiɗum Allah en jettimon en kala ɗo woni eno woniri yo jaam kisi Allah gona meɗen en jarnimama ɓe eɗen ñaagoɓe yafuya saha yewta fade wasa arde ko gueɗe aduna wayi noon wona weltinaden wona añandeɓe wona hay hunde himme o e softende ɗo wonno ɗon ko gueɗe aduna waɗata noon saha fof wata ko faali ɗum kono ɓerɗe ɗe gondi eɗen jettaɓe eɗen jarnoɓe jetto jiiɗo fuɗɗi mollaɗo haaji kono noon tigui mawɗo Abou Samba Diop Allah jarama aɗon huccidiri e mawɗo Abou Gaye ala ko Abou Gaye tan kay ala mawɗo kay ala mi tawi yande émission aɓe ñande min jeeyi bellu ñalten min ko mawɓe jaɓɓimi senaɓe dokkimi kamilu kamɓe suwaɓe jaɓɓimo dokkimo silaɓe mbaɗnamdoma kamil mo rokkano horo waɗi ɗum ala basa gay hoko saabi min jaɓɓimi mawɓe wo bellu gaddi kamilaji ɗiɗi wallahi mbi kam ko an jeeyi Abou Diop mbimi kamilaji ɗiɗi fof ko min jeeyi kamil gotta kene yo ala wa sesan ɓe dokkimi ko ɗiɗi joni noon min jeeyi min jeeyi ƴewde min garta min taw joni somo jogui silaɓe omo janggina ɓe mbiya haade ko noon ɓe jeeyi colnimo silaɓe ɗiɗi ɓe gaddi ɓe dokkimo aɗa andi min wona toon bisimilla o rokkama kamilaji ɗiɗi yiyata ko sappo o rokkano hoto ɗi goni namdom ala mataw kay kamɓe kam aɗa émission addete ala namdomo tan hoto ɗi goni o andani ɗo ɗi goni par ce que o jeeyano ko tottanoɗo yo tottir joni noon o tottimo wiyano yo totti o heeɗi bisimilla ma salmidiri kanko tottano o wiya yo tottam o totti kam Abbas yimɓe ɓe jii kam jii kam min yeehi guitti totti kam il faut an tottamo yo tottam ala kala ko jiiɗa ko sababuji ko kanko jeeyi sababu yaade min wuro bellu kala teddugal ngal dañanmi kay ena hani rewna e jungo mais onon jogui seede de onon jogui seede mon ko Djiby Dieng ala emin jogui seede kono mbimami wonde ko kanko e Djiby en wawi jinganam Djiby en wawi jinganam salmidire bandiraɓe silaɓe ceerno Abbas a salmitama en calmini rendo ngo en ñaguimama ɓe yafuya toɓere yirini saaha fade jomumen mbasa arde wona e sagoji kono noon ko neɗɗo way noon nde tawno haajuji ɗi ena pawdira e dow hoore maɗa ha donka wadde ko jinnoɗa waɗande ɓe mbaɗantunoɗa ñande kala beltoɓe e ɗum tan woni ko hepti en kono wuuri soko rufani e nde to yewtere lewlowal communication so tawi arani tan pamen pamminen arat eyo so tawi pamen pamminen arani kadi lewlowal communication arat donc kala hen garɗo ene wawi lomtade keddiɗo on noon eɗen mbiya bandiraɓe tan bisimilla salmodirde mabɓe ñagade duwaw e donade dendagal bandiraɓe surtout wonɓe palol dande ma to banggue ilemeje ɗe eko abbi hen eɗen mbiya yo Allah won ballo amin mawɗo Abou Gaye min également mawɗo Abou Samba Diop en gari hande noon en cuɓinima dendagal yeeɓiyankoɓe men toɓɓe hayso ko nayyi gam yewtandeɓe ko ganduɗa hoorema ko ɗum woni ko yardete ataye ɗo e leydi men Sénégal toɓɓere men arwonirma en gar e ko wiyete ko la rentrée manam enen gandi assemblée nationale woni suudu sarɗiyankoɓe ɓe duttitima e golle façon nde ɓe duttirini e golle ma en gartu hen ƴeewen holko pamɗen e ngal ɗon duttal ma en gar également e 8 milliards mo gandanɗa hoorema wotanom e loi rectificatif 2024 loi de finance rectificatif 2024 ngam ko fate ilemeje ne gueɗe bannon on ɗon 8 milliards woni wiɓe jiyani ɗum hani Bougane Gueye ƴetti hen pillital wonde wiide e wonde ene porte plainte toon to pôle judiciaire financier beela omo jogori hen dañde ndam walla ala ɗum noon aussi ma en gartu hen ma en gartu également e ñamade wonde nde ganduɗa hoorema subaka Allah pinden foof ma en nan ene haale woni 37 milliards mbo a zéro
en jii ceerno Alassane Sall ɓami pillital wonde porté plainte et on nen ɗon ñamade aussi ɗum noon aussi en jiiɗi vraiment artude hen garten également e dette cachée mo gandanɗo hoore ma hannde o ko kañum ɓuuri wonde ko yardete attaya beela ina woodi walla woodani moni fof nen foɗira banggue en tout cas en jii FMI ari wonko haali mais en jii également APR naɓe jalti ko leelani ko wonko kaali hol hen joguiɗo gonga e holno pamirɗon ɗum ko ɗeɗo toɓɓe woni ko ganduɗa hoorema en cuɓima ɗum gam vraiment yidde yewtande bandaɓe so tawi won goɗɗe aussi ɗe ganduɗa hoorema en foti hen ɓeydade basi Allah inchallah ma en dañ fartaŋe artude hen kono ko adi fof mataw mi yahat to mawnam Abou Gaye garen e la rentrée holko mbawɗa faccirande en e ngal ɗo natal ngal ganduɗa hoorema assemblée nationale arti hen surtout e ganduɗa hoorema ko heewi toɗɗama toon mawɗo Abou Gaye e ceerno Abbas Allah jarama a jarama to banggue assemblée nationale o wonande ɓe udditi dame mabɓe e ñalawma hanki o ɓe kaali ko heewi kono noon ene ɓuuri toɗɗade en enen ko gandanɗa hoore maɗa eɗen pota wawde yewtidde hen e bandiraɓe koto banggue budget ji gotaɗi ɗi henna ko wayno budget présidence ko wayno budget primature ko wayno budget assemblée nationale ko wayno budget cour de compte ko wayno budget conseil constitutionnel donc ɗiɗo ene ɓuuri toɗɗade en kono noonne kadi no waɗi toɓɓere wonde ena noddi dawrugol woni Ayib Daffé biɗo wonde kañumen ma nawto assemblée nationale loi goto mo ganduɗa hoore maɗa ko wadde proposé pour accusation Macky Sall ko wiyete janfo ɓurɗo mawnude e aduna o haute trahison eyyi mete ma Macky waw noddede ñaawe e nder leydi Sénégal sababude bonande nde so tawi en garti to banggue budget ji ɗi kamɓe ɓeɗo ko kamɓe mbiyanno e konngol wolof ngol jubal jubbanti jubal jubanti eyyi ɗum woni kamɓe hono jimol mabɓe ngol ɓe natirta dingiral hono no Macky Sall natirno yono yokkute hono Ablaye Wade no natirno soppi e faami e woɗɓe goto fof kala garɗo ene jogui no natirta dingiral ngal kamɓe ne ɓe natiri dingiral ngal ko oɗo fannu bisimilla so tawi en ƴeewi e nder hen tuggude nde ɓe gari fewde ñallagal hannde wonko gandanɗa hoore maɗa ene ɓeydanoɓe to banggue nemaji kono wonko gandanɗa ha ñalawma hannde o ene ɓeydano miskineɓe tawi koto banggue caɗele e gurdam muɗumen woni so tawi en garti to banggue budget ji ɗi so tawi en ƴeewi budget hono présidence de la république e 2024 2025 eyyi oɗon ɗuma président joguino ko 78 milliards capanɗe jeeɗiɗi e jeetati milliards woni ko gandanɗa hono ko président ɓetanano o foti wawde gollirde toon to galle lamorgo to en en ƴeewi hikka nde ɓe naati nde e ngol ɗo lawol pour 2025 2026 hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e joyi ujunaji ɗiɗi e nogas e jeegom en tawi président de la république budget présidence yeehi ha tolno yima e temedde ɗiɗi e nayyi milliards woni 204 milliards ɗum ko 2025 2026 ɗum so tawi a ƴeewi a tawat to banggue budget présidence ɓeydima hen fodde temedere e nogas e jeegom milliards ɗum ko ene heewi koye mawɗo joni noon kamɓe Abdou Mbow en mbi wonde ko ene namdi ɗeɗo ɓeyde hol sababu majjum kono ɓe jabtima ɓe mbi wonde ko won service aji kewɗi ɗi gandanɗa hoore maɗa gonano présidence nawtama présidence ɗum waɗi budget o ɓeydade ha yetti 204 milliards ha yetti 204 milliards joni noon hol service aji ɓeydaɗi toon holi kanci ene moƴƴi yimɓeɓe gandine ɗum hono no ɓe naniri kalis o ɓeydima toon ni hoto wonde no ɓe mbaɗirno e masse salarial o wiide wonde masse salarial o wonno ko yeru tan 100 milliards wonti 140 milliards yeru kono noon e nder 40 milliards ɓeydiɗi ɗi ko kalis o ɓeydi kono gollotoɓe ɓe ɓeydaki mi anda saɗa faami o jiɗmi wiide kalis o ɓeydima kono gollotoɓe ɓe ɓeydaki fonno wonde ko kalis o so ɓeydima gollotoɓe ɓeydo firti joni ko gollotoɓe ɓe ɓeydaki kono jobdele gollotonoɓe wonnoɓe ɗon ɓe ɓeydima ɗum ene wawi wonirde hono nda noon mete ko noon walla wona noon en ganda kono ko namdal berle ngal e nder hen so tawi en ƴeewi primature budget muɗum e 2024 kañum wonno ko 25 milliards Ousmane Sonko
2024 2025 ɗum o jogino 25 milliards eyyi nogas e joyi milliards 2025 2026 budget Ousmane Sonko ɓeydama ha woni 30,9 milliards capanɗe tati piccal jeenayyi milliards won 2025 2026 manam sumi fami milliard uji joyi e piccal jeenayyi ɓeydima o ɓeydanama milliard uji joyi pawɗi ɓeydima e budget makko heddi to banggue assemblée nationale budget muɗum ussima seeɗa sabu so tawi en ƴeewi assemblée nationale kañum 2024 2025 ɓe joguino ko 22,4 milliards ɗum woni ko ɓe joguino e 2024 2025 joni 2025 2026 wonti ko 22,3 milliards wadde que presque 1 million sa ƴeewi 1 million woni ko ussi hen ewo so tawi en ƴeewi ɗum ko El Malick Ndiaye kañum ne huufi ɗum kamɓe ɓeeɗo tato kam eɓena e donkasi gueye mabɓe manam goto fof nan huufi milliard uji nan huufi milliard uji ɗi gandanɗa hoore maɗa enana rewi hen yimɓeɓe enana guuri e caɗele ɗon joni so tawi tan aruki kam seeɗa est ce que mawɗo Abou ene wawi won commentaire mo joguiɗa e ɗin ɗon milliard uji ɗi ganduɗa hoore ma ɗi comme par exemple milliard uji jaaɗi mi jokkitanma ɗo to banggue budget o woni cour de compte wima wonde kañum joguino ko 14,5 milliards e 2024 2025 joni kañum jogui ko 13,4 milliards Cour des comptes. Cour de compte. Ok. Budget conseil constitutionnel kañum ne joguino ko 1,4 milliard. Ɗum joguino ngolɗo lawol 2025 2026 ɓetana ko 1,3 milliard. Kañum ne ussanama 1 million. Donc so tawi a ƴeewi ɗo joni ɗiɗo budget ji wonko gandanɗa hoore maɗa wone gueɗe so tawi ene wiya wonde to banggue fonds politique wonko haalete hen fonds politique o haalete ko so tawi jomum ɓetanama ko kalɗen ɗo ko de jiida e fonds politique jiida e caisse noire mo président 11 milliards leliɗi ɗi ɗum ko banggue ɗum ɗo joni ko budget de fonctionnement budget de fonctionnement présidence kono caisse noire mo gandanɗa hoorema ko président jeeyi so welama o waɗa hen almet so welama o waɗa hen pétrole o duppa so welama tottuma ɗum foof o tottata hay goto wiyatama woni woy sayo wama tottirgue ko jeeyi ɗum 11 milliards jiida e 9 milliards ɗi gandanɗa hoore maɗa Ousmane Sonko nana diwi ene jooɗi e dow hen ene sali haalande yimɓe patrimoine muɗum no foti holko jogui e ngaalu loi o haali fofof haali enene diwi ene jooɗi e nder hen ene sali yimɓe ganda holko jogui ɗum koye hare nde o haɓotono assemblée nationale 8 milliards kañum ne e ganduɗa hoore maɗa e gafakke El Malick Ndiaye donc ɗum ɗo joni ayi en kaalino foof ene wawi artude toɓɓere wotere kono so tawi ko min waɗanno eɗo joni ɗiɗo milliard uji biyeteɗi surtout to banggue caisse noire o wonko gandanɗa hoore ma nan toon jooɗi ko so tawi caɗele mbaɗi joni nokken hen ñawden caɗele ɗe kono noon ko woni toon ko joni caɗele ngoodi ko ɗum joƴƴinno ɗum hon ɗum ɗon nokkaka gila rawane nan toon jooɗi mete nan toon jooɗi gila rawane ha hikka walla koko fewjana no wonɓen no mbaɗanno ni budget meɗen ko naggam gasi ko heddi ko au lieu ko nawte e caisse lam nawtetake e caisse lam ko min ardi koye jimandam woni nda ko 100 millions wonno nda 10 millions nani Abou Diom nda 20 millions nani Djiby nda 15 millions nani heddi ko kanko heddi ko mi jooɗo e dow hen ko noon ko heddi ko mi jooɗo dow hen Maodo Abou Samba Diop an hetti tigui rigui ko gandanɗa hoore ma kañum woni budget de fonctionnement toon to primature ha to gandanɗa hoore ma woni cour des comptes woni ko mawɗo Abou Gaye ɓayini ko holno jirɗa ɗum est ce que koko ɓeydi to banggue ma walla ɓeydugol ngol c'est très normal ɓayde ko budget de fonctionnement hol famam woni mo joguiɗa hen Abbas jarama toka jarama haalande kalɗa nde a jarama hen no fewi aɗa andi ko poɗɗo laɓɓinde laaɓa tan foti laɓɓinde laaɓa poɗɗo laɓɓinde laaɓa foti laɓɓinde laaɓa mi fuɗɗo yew budget présidence ɓeyda ɗo so tawi won agence uji gornoɗi noon agence uji kewɗi no wonno ɗo e nder leydi ndi nde makkere nde wi ɗi ngala importance no fewi won hen usti kono kadi won agence uji goɗɗi cosanoɗi manam sen dokki joni ko wayno pima wonno ko jawgal kalfinagal ko fate ngal Mansour Faye joguino équité territoriale ko nandi hen et donc ɗin agence uji gonnoɗe ɗin ministére uji ko toon budget mumen wonno so tawi noon ɗin guittama joni ko yeru dokkanmi gattama e nder nokku goto kanji foof ngaalu ngu ɓe keɓanno to ngu attama ga na wawi ɓeydo na wawi usto
no wawi ɓeydo kono fof noon no toka wini yo laɓɓine wiyeede agence nangam o ko nangam milliard uji heɓatno joni ittama to wonno to ittama e ministre nangam o attama ga e attama gayna yew so doki fate construction ɗen gandi kala ministre no joguino joguiɗo ɗum en ittama wattama e ministére goto ɓe mbaɗi passation de service woni école aji ko mayete toon ko mayete ko fate maadi tan eyyi ɗum ko gueɗe ɗe ganduɗa koye nder laamu woni mais ɗum ɓe créé poɗɗo laɓɓinde o mbimi ko ministére kese ko ministére kese ɓe créé eyyi ko ministére kese o nden ene wanno guila nden noon ministre no wonno kono goto fof no joguino ko kañum jogui maadi mum e nder ministére mum budget mum no mbimi joni dokkumi yo tan ko piima mbimi ko waɗatno kon way hewde ni fof won ministére cimnoɗo ɗum ko ministére ko hon haalis o yaltanno yeru dokkumi so tawi ɗen pelle pusama kanƴe fof ɗe nattanama e nokku goto budget majji artama toon ina wawi ɓeydade kono fof yo laaɓe haqqillaji yimɓe koko wallata en mbiya wiide fof yo yaltu ha laaɓa ganden kono noon no toka wini yo haali manam so wiyama agence nangam oɗo joguiɗo faate nangam o jogui ko nangam joguiɗo nangam ko nangam ɗi gonno haalis moɓe keɓatno ko nangam joni fusama toon wattama e nokku goto ɗum ɓeydi haalis o ɗum ma yimɓe ganduɗen koko foti ɓeydade walla fotani ɓeydade kono koko foti andede laɓɓine ha laaɓa gueɗal keddigal ngal kalɗa joni koko fate e budget ji ɗi kalɗa joni ɗi budget de fonctionnement abbas kala laamu e leydi jogorde dañde wune wodat ko yejjite e nemaji muɗum qimo ɓiɓɓe leydi ko poti dañde e nemaji he ko kala laamu jogorde dañde wune aduna he ko noon foti wadde kamɓe oɗo saha joni ɗo gonɗen e oɗo sooño e ngoɗo yo en mbiyani ko toɓe ɓeyde ganda koɓe mbaɗata kono won ɓeyde ɗe ina jaa toon tawa yimɓe no gonda e caɗele ɗum koko addata haqqillaji yimɓe jiiɓade kono fof noon hade laamu ne jogui ministre joguiɗo konngol mbawɗo saktude famnude yimɓe saabi min mbaɗi naggam ko naggam min saabi mbaɗi naggam ko naggam o yo haala ha yimɓe ganda holko saabi ɗum kono hewno ko sawi caɗele mbaɗi yimɓe usta e jobdili mumen yimɓe laamu usta e jobdil en jii ɓe jaafo salaire ɓe guitten 10% ɓe guitten 15% mais so tawi jobɗele wonɓe laamu inana ɓeydo tawa miskineɓe gondi koye caɗele wona ko ɓamtata leydi so tawi comme par exemple hande sa ƴeewi namdal ngal mi sikki mone mun fof no wawi hen ɗuminde arde comme par exemple hande o wiyannoɓe wonde caisse noire koko harmi so tawi hande caisse noire on ɗon ronkama tan yooɓe daaro ɓe kalana yimɓe est ce que aɗa sikki ɓen ɗon en jogui anni vraiment ustude jobdel men walla vraiment ustude ko ganduɗa ma ko kañumen jogui comme budget de fonctionnement e nder nokkuji men min dasti on pami namdal ngal soɓe jogaki jinmi wiide eɓe poti jogade miijo lamminɓe ɓe mbimi lamminɓe ɓe hannde wonen ñamani wonen jarani wonen ko heyɗuɓe wonen ko ɗomɗuɓe so tawi yimɓe ndendi dañal ina pecca so basal yo peccu yimɓeɓe ballodino e mabɓe e laamu ngu sénégal naɓe cuɓiɓe haaɓe mbawi jooɗade ɓe dañi koɓe dañi ko yoɓe jeccito ɓe ganda nde ɓe gonani e laamu nde caɗele ɗe ɓe joguinoɗe nema wonnoɓe hen ɓe jogui eɓe ñiŋe ɓe kaala ɓe soɓe garta e nema o kamɓene soɓe jiiɗa felede yoɓe jeccitoɓe caggal ɓe ɓe ganda wonɓe e caɗele wonɓe e heege wonɓe e basal soɓe mbaɗani ɗum wona ballal a sikkani so tawi comme par exemple hande wimi caisse uji noire ɗi sooɓe gadduno tan eɓe juppi ɗum e mbi ɓe goppi mais caisse noire ɗi yo dutte ɗum ɗo a sikkani ɗum ɓuuri wonde solution ma wonanno aɗa andi abbas hay soɓe gaddi caisse uji noire temedere yuppude ɗum de wawa ñawdide caɗele yimɓe ɓe ala non wona question ñawdide caɗele ɗe mais quand même ma hullu quand même vraiment kamɓe ɓene lawol yidde wadde aɗa andi holno wayi aɗa andi no tokare wirini goto fof jubba e salaire muɗum walla goɗɗum wona ni ene jubba e salaire muɗum goto fof e nder ministére mo jogui o na waɗi budget mo gandanɗa hoore maɗa ko social reeni na waɗi budget mo gandanɗa hoore maɗa ko de cas d' urgence woni ko ɗin budget ji kañumen goni hon ko toon loja e ministére uji muɗumen e ɗo joni en kaali haala ministére uji fof so tawi mbaɗama décentralisé e nokku goto walla agence uji mbaɗama décentralisé e nokku goto holko waɗi ɗum mete ko ɗi jahano walla wonko ɓawluno hen walla ɓe mbaɗani koɓe ponno wadde ɗum tagui président wide gartirane kam min mi tiima hen kono kam so tawi woni ko hono noon eɗen gandi kam agence baɗo no pimani yimɓe fof enen gandi hay sinno ko ɗokko hay sinno ko paho hay sinno ko muumo mo wonani ɗo en ene wawi settanadema tawi de yahani to pima anda ko woni toon kañum sa namdima ɗum pima ene wawi haalandema réalisation ngaji ɗi pima waɗi si a famide donc ala ko haalnon agence uji goɗɗi keddiɗi
donc ala fof ko ɓe mbawi expliquande yimɓe ɓe wonde ko ɗum ɗo itti ɗum to nayi ɗum to so wona ngalu ngu yo arte mabɓe hoto yaato fonno yaade ko hoto woɗɓe pecco hen min tan yomi ara mi ɓa manam kamɓe yoɓe tim hen tan yoɓe tim hen tan par ce que agence uji ɗi fof hande o woni ko hakkude primature e présidence ko noon hol wonɓe primature e hol wonɓe présidence ko kamɓe tan goɗɗo fof hoto heɓe hen e ɗo joni o so tawi woni ko fate infrastructure ministére fof ko kañum jogino responsabilité muɗum e jimande muɗum wotane budget o ɗum ɗon fof so tawi ittama joni artirama goto wiyama yo gère ɗum goto o holi kanko e holko heɓori dañde hen mete sikkete wonde ɗum ɗon ko ustude dépense uji ustani dépense uji kono usti ko ɓeydi ko caɗele e kadi so tawi en ƴeewi to banggue no togare wiiri ni so tawi woni yimɓe nema so ari en pecci so suna ari peccen e ɗo joni o wona en nana wiye gila rawane hay sinno tawi toɓɓere nde yettaka kono mi balloyto ɗum ma wa rokkirde ɗum dalilu 8 milliards podnoɗe 2024 pour département Kanel non département Bakel faade e région de Matam et département Podor Saint-Louis 8 milliards mbiyano 8 milliards ɗi président ene joguino rawane caisse noire 11 milliards primature ene joguino caisse noire 9 milliards assemblée ene jogui 8 milliards ɗiɗo rawane holko ɓe mbaɗi hen hay action goto ala mo nanɗen wonde président waɗi ɗum ɗo so mun fo ittinen hay so 3 milliards tan wonan président en nanani wonde président waɗi premier ministre heɓorani wadde président assemblée heɓorani wadde par ce que holko waɗi ɗum kamɓe ɓe gari ko eɓe keyɗi ko maɓe kaara haɓe kedda nde puɗɗa ñamminde goɗɗo donc so tawi en ƴeewi haydar ala koɓe mbaɗi hen joni noon ko rawane ko nan ɗon ko hikka ari tawti hen hay sinno tawi caisse laamu ngu caisse état wawa yaltinde 8 milliards laawol gotol kamɓe goto e maɓɓe fof ene wawi ittude e caisse muɗum noir 8 milliards way tede 3 milliards ɓe nawa toon tawma Samba tinani ma Demba nanani si ko noon e nder henne kadi ha joni so tawi woni ɗum nan ɗon fawdiri hikka ari yanti hen haydara ɓe kalani ay ko togari wiyata ɗo ko goto itta e salaire muɗum enen en jiyanno e laamuji ɓennude so tawi won caɗele mbaɗi ko ministre uji ɗi e koye muɗumen ministre uji e koye muɗumen kañumen jaltata volontaire nawa balle muɗumen e cuuɗi muɗumen en jii rawane e ilameje ɗe baɗɗe en jii so tawi en ƴeewi département Kanel Daouda Dia nawi toon ballal muɗum Daouda Haruna nawi toon ballal kewgal Daouda Haruna nawi toon balle muɗumen en jii e nder département Matam a famdi en jii Mamadou Mouri nawi toon ballal muɗum en tant que maire en jii Moussa Bocar Thiam en tant que maire Wourossogui nawi ballal muɗum ɗum waɗi hikka vraiment que heewi keɓa jiyani ballal département Podor en jii Cheikh Oumar Anne nawi ballal muɗum en jii Racine Sy nawi toon ballal muɗum et pourtant ɓeɗo gonani e gouvernement o holmo nanɗa Hawnarɗo Gallo nawe joni Abdoulaye Daoud nawe commune Abdoulaye Daouda goto men fof e nder département Podor kala leader gonnoɗo ɗon nawi ballal muɗum et pourtant ɓen gonani e laamu ngu haydara ala ko jogani laamu non c'est vrai e kamɓe ɓeɗo wonɓe e laamu ɓe ministre uji ɗiɗo hol hen mo nanɗa ƴetti hay sinno ko paquet omo mo buuɗi 19 eyyi non en walla ƴetti hay sinno ko genna walla wala nebam nawi en wawi taw on saaha tawat ko budget ji cuwano wonde e place ɗum leji budget ji cuwano wonde e place muɗum gila ɓe gari budget ji koko goodi tan par ce que eɓene jooɓa eɓene keeɓa salaire uji mabɓe eɓene keeɓa indemnité ji mabɓe budget ji mabɓe fonctionnement nana jaaha a faami de haydara ala ko ngakkito o toon fadi ko noon sen gari joni e toɓɓere men ɗimmere ha joni e la rentrée de l'Assemblée nationale woni nattagol mabɓe elle won plainte won loi goto mo ganduɗa hoorema Ayib Daffé yiiɗi ko président de la république wono ancien président Macky Sall ɗum holko woni hen yande moɗon en kalɗon haala ko gandanɗa hoorema ɓe jiiɗi ko président Macky Sall ñaawe wonde koko janfi Sénégal janfu mawgu woni haute trahison Abbas jarama mi en gona dawoyanko ɓe gona sarayankoɓe to banggue justice no yimɓe keɗoto ni ko noon tan keɗotoɗen kono ayi sa lomtima neɗɗo a lomtima neɗɗo mo lomtiɗa o ko ɓiɗɗo leydi no mani onon jeetti calcul janggo ande ka lomtoyteɗo gonga ɗum kala laamini foti ɗum miijade ko heddi ɗo mawɗo leydi tolnoto ha ñaawe haute trahison taw ko jam fo ɓurɗo mawnude ɗum ko sayankoɓe gandi ɗum kono ko ɓurno yodde won ayiba mo mbatta e leydi mbatta mawɗo leydi ma so koyewo ari ko an feccoto hen à 100%. E kadi
so ndiyam defi lingu hoolare natti ko gonga mais e sahande wiyete kamɓe ɓe coka eɓe goni juuɗe loi amnesty o waɗa nde Macky Sall foti ɗum wadde kamɓe fof wona ɗum ɓe kaldanno nden soɓe jiidiri jamma wona ɗum ɓe kaldanno nde wiyete joni yoɓe balle yoɓe dañ candidat mabɓe yo waɗni de wona ɗum ɓe kalduno kono quelque soit ko mbawno haaldude ha woodi ɗetti ɓe jinno ko laamu Allah waɗi ɓe keeɓi laamu mi wiyani ɓe ngala e goonga mi wiyani ɓe goni ko e goonga jinmi wiide ko wonko foti huccanede hannde kono yo yimɓe ndentude hakkunde mumen won ayibaji e won gueɗe batteɗe e hakkunde meɗen hay ko politique tan mbatten ndeɓe kamɓe ɓe ceertude ɓe ceertu ndeɓe beldi ɓe ballodiri haaɓe laamide ɓe gondu janggo e mbawi kadi ɓe beldoya ɗum to banggue sariye en ganda e kono mbawɗen wi tan ina jogui laabi muɗum ɗi ganduɗa ko poɗɗi rewede heddi noon min mbiyatmen mataw ɓe jiiɗi ko so tawi ɓe dañi ɗum koɓe jiiɗi ko waɗama ɓe dañi soɓe dañani beele mataw mawɗo leydi en ganti ma haqqille mum humto ga wonde hade ɓeɗon jogama oɗo anniya wasa artude ga en saabu hade ne welan 2029 ene wawi Macky Sall ma artu walla yimɓe mumina ɗamini walla ɗamini ko hay politique won ɗon kono a base men mi anda sariye hol laabi deweteɗi mi heeɗima Dem juge Dem ina haala hen mi heeɗima Moussa Diop ina haala hen vraiment sino ko ɓen jooɗino na mbawi wiide oɗo waɗe bonande ko tolni nangam o walla laabi nangama e nangam e nangam o min ko mbawi tan kala ko mbawi tan mi wawi wiide hen neɗɗo o aɗa wawi ɓurdemo doole ganda ko an wawimo jaafuɗamo neɗɗo aɗa wawi joganade ɗum ne wawi joganadema ñamade ina wawi hebdema salo jaafuɗa ɗum kono noon mbimi ko meeɗano wadde e Sénégal hakkude mawɓe leyɗele ko boni ko wonno ko pop yimɓe ne cuurde gonde koye mumen yo yimɓe ndento ñamlodirde ñamale bonde ɗe ganduɗa janggo o en mbawa ɗum ñifoyde ko noon mbi sikki ɗon alay saago balla en tigui rigui beel ma en keɓ juge Dem kamɓe mo gandanɗa hoore makko kañum woni Moussa Diop maître Moussa Diop e kala mo dañi mbawɗo haalde pulaar nawa e haalanden holto rewete ko lawol wi ko ni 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 wi beele ne amna walla amnata ko noon mawɗo Abou Gaye hol yandema e ngal ɗo namdal ngal ganduɗa hoore ma Ayib Daffé ene jogori nanni walla ni nanni ɗum tan yidde vraiment ñaawde président Macky Sall ñaawore wonde koko janfi leydi Sénégal aɗa andi Ayib Daffé o haali ɗum kono o wi wonde ko projet de loi o so tawi yontoyi to Guy Marius Sagna ko kañum waɗat ɗum porté hol kalɗo ɗum o e hol biyaɗo kañum waɗat ɗum porté holi kamɓe d' abord hol hakkude mabɓe e Macky Sall holno wayi ton den jari yurintede a faami de aɗa andi haala so tawi haalama ƴewata ko hol kalɗo haala ka holko haaldi haala ka e holko saabi o holno ka haaldira a faamide ɗum ɗon fof ko gueɗe ɗe gandanɗa hoore maɗa koko ɓetete an ko an ɓetata ɗum an keɗɗotoɗo ko an ɓetatamo pour mbawa famde ko haalata ko holɗum holko woni hen kono min to banggue ɓetu hooram so tawi mi ɓeti haala Ayib Daffé ka Ayib Daffé holde yimɓe mbayri nande haala muɗum Ayib Daffé ko kanko woni président groupe parlementaire Pastef tuggude Ayib Daffé ko woni président groupe parlementaire ko hol proposition mo gandanɗa hoore maɗa Ayib Daffé addi ɗum walla porti ɗum walla défendima ɗum e nder leydi Sénégal taw koko nafata ɓesgu Sénégal naɓe wona ko nafata Pastef walla ko welata gardiɗo Pastef ko holɗum ko hol yon projet de loi en nani hanki président assemblée nationale o wi wonde ko nogase nayyi walla nogase joyyi firti ko kanko hoore makko o yenanaka nogase nayyi ha nogase joyyi projet de loi waɗama toon voté proposama toon iro fati ga en donc hay kanko président assemblée o yenanaka no foti projet de loi ji gari toon sako omo wiya ko hakkude nogase nayyi e nogase joyyi e ko heddi ko kanko Ayib Daffé kalɗo ɗum o Ayib Daffé c'est à dire aɗa andi wonko wona e dow muɗum wonɗo ko guerre de communication wonɗo ko goto hen foof ene yiiɗi ubbude keddi ɗon pour feññinde hoore muɗum e feññinde ko muɗum tuggude koɓe jooɗi ko e joni aɗa andi min wonde ko Allah tagani innama aade jooɗo hoɗo yontere ñalawma ha ñalawma arta taw hay lawol gotol o waɗani ko moƴƴi kono noon ko mbawɗa haalde bonande makko ko fof hay so lawol gotol ngol o waɗi moƴƴol ngol haal ɗum woni hecci hanki Sénégal nde joudata e Mauritanie Bassirou Diomaye Faye holto yeehi holɗo rewi ha o yettoyi toon ke teero wona koye teero o joli te teero ɓe mbino ko moƴƴani te pilote dognannoɗo Macky Sall nde waɗanno essayé teer o on kadi ɗum on kadi jogui direction o Allahu akbar
ha kanko Bassirou Diomaye Faye o wawi yettoyade stade hol stade mo yeehi Ablaye Wade hol baddo stade o Makki dum do kay kam haysino Makki wadi ko boni dum do kam koko moƴƴi gonga wana gonga kono anan haabe tato hen be jehi ton haabe garti anan haabe mana dum anan haabe jettuno anan haabe biya wonde moƴƴi parce que be jida rewde hen ko non be jida rewde hen wadi toujours kala ko gandanda hoore maade ena bonna ena adda ñingore ena adda ayiba ena adda felore ko dum woni ko be pawata e dow Macky Sall e wondibe mudum hakkillaji yimbe be yo keedoy ton ko boymi haalde hakkillaji mudumen hoto gon e caɗele guuraade de hakkillaji mudumen hoto gon e tufde pusde calli ƴeri walla maayo ƴeri fusi e calli rewi e beeli rewi e karaaje naati e galleji gese maaroji njooli njuwi galleji kuɓeje ɓappini e leydi dispensaire uji ngala école aji ngala hoto hakkillaji yimɓe gon toon yo gon e keɓe kaalata wonde Macky Sall ko baɗɗo bone ko baɗɗo musiba ko barɗo yimɓe to ko barɗo yimɓe ga ko hakkillaji yimɓe ɓe yo gon toon kono hoto gon e kamɓe koɓe goni e dow muɗum ko nema moɓe goni eɓe ñaama eɓe goppi miskineɓe o yo hakkillaji yimɓe hoto gon toon hakkillaji yimɓe hoto gon e recrutement ji ɗiɓe mbaɗata e yimɓe maɓɓe Pastef naɓe ɓe nannata ɓe hoto hakkillaji yimɓe gon e conseiller ji président de la république wonɓe palais ene ƴetto police ji walla ene poña ɗumen a nani ɗum si implication hoto hakkillaji yimɓe ɓe goni e ɗum hoto hakkillaji yimɓe ɓe gon e hôpital uji jeetati mahaɗi ɗo yana taw ko top niveau hoto hakkillaji yimɓe ɓe gon e université ji baɗaɗi ɗo ɗi an desude nek gondake wadde bilan président Macky Sall wona bilan président Macky Sall mi wawa wadde bilan président Macky Sall par ce que bilan président Macky Sall so tawi mi mbaɗa haala ɗum koko pular wiyata ko tan mo wi en haala ɓuure nelaɗo o ɗanata kono miijo gaynata ko noon Allah jarama e on fannu mata en gartat tan e oɗo détournement mo ganduɗa hoore ma ko ɗum loi de finance rectificatif mbo 2024 en jiino 8 milliards mo ganduɗa hoore ma wotanoma ko fati alhaal ilmeje ɗe hande noon ilmeje ɓuuri hewde elle jommen watnanoɓe kañumen kam mbi ko jiyani ha saabi Bougane Gueye furti hen plainte nawi ɗum toon to pôle judiciaire financier beelaɗo sikki Bougane Gueye on ɗon plainte mbo purti mo ɓur suggu hen ɓesgue adama etta toon no jarama mi ɓeyda ko toka haali ko so nangue fuuɗi guite jiidi jonngol woppete so nangue fuuɗi ha guite jiidi jonngol woppete wonde Macky Sall ligguima e leydi ndi ɗum haymo ala guite yii ɗum ligguima hakke ko liggi machallah goto fof ganduɗo ko liggi ko hayko wawa ɗum ummude uddir tomi yewto kalnamami nane ko yimɓe ndendir tan ko sa ƴeewi Libéria 80 Samuel Doe waɗi coup d'état jaggi William Tolbert uddir frontiére ɗi yontere ha yimɓe jaynankoɓe naatti ministre ɗi pillira goto koyna yimɓe ne ƴeewa Allahu akbar kanko nde Prince Johnson jaggi mum nde holno waɗi mum aska gaska e hakkude wuro ngo o tonga ha gasi kanko taw tajje noppi ɗi tajje ɓandu ndu jaafuɗumen ha tajje kaake yimɓe fof ne jiiya noppi jaafuɗon mi waɗa e hakkude wuro ngu joptigol muusi ko ñamluno ko balɗe jeetati yo jeynankoɓe ganda pilma gouvernement yimɓe jagga mbaɗa goto kanko yotta ko ɓuuri ɗum beele wannoɓe ɗum beele Prince Johnson so jagganoma wattake ko ɓuuri ɗum walla Sall Taylor ko ɗum waɗi mi wiide jeertino kalami ko wona question politique gañamtuma ko wawi wonde foof yo yimɓeɓe ndentodira mbaɗo carte ha waɗa muuɓa kono oto fikkelle hakkillaji so tawi carte mbaglitima sa fiyama muusat yoɓe goppu joptigu wona ko nafata ko kala joni ko ceerno Alassane Sall ɓooyi haalde oɗo haalis Bougane ɓooyi haalde fof noon koye goto tan c'est à dire ko fate e ngal dental Bougane kañum haali ko miilaɗo jeetati mbiyaɗi jaltiɗi wiyonoma jalti ha addi tumamuyaji hakkude conseil ji hakkude maire uji hakkude yimɓe woɓɓe ɗum ko ardi fof ko taƴi endam to banggue tumamuyaji o foti tottede o fotani tottede kono laamu cikkumi fotani haalde kadi mi yanana so laamu felliti ina haala foti ko hayso ala ñamlo waɗa ha yimɓe jiiya anda waɗi rewna e juuɗe laaɓɗe ha ande yettima 8 milliards wona 8 millions 8 milliards wona seeɗa so tawi ko fotino 8 milliards yalti tottaɓe yo nawɓe e ɓeɓe totti ɓe yo laaɓ cimtol ari 8 milliards o Bakel nawi hen nangam o
Kanel dañi hen nangamo Matam dañi nangamo ɓe ko dañi nangamo ha wiye noon ɓeno ponno dañi ko heewi dañani wiye kono waɗani noon ko fewani yo neɗɗo wullu haani kono to wi meeɗani kono noon wonde 8 milliards yalti tan holto ummoyi wiyama ummima on kam yo yetto walla yettima yettoyima no fewani ɗum ko laamu wawi ɗum laɓɓinde wadde ko Bougane waɗi ko ne yaade yimɓe hewɓe wonde tan mawo dañi hunde walla wonde woni ɗum ko Allah andi kono ko fodde makko wadde ɗum e kadi ni fonno ko enen jeyaɓe toon ɓe hade goɗɗo waɗandi en ɗum yimɓe men wonɓe e jeyaɓe Kanel jeyaɓe Bakel yimɓe men jeyaɓe Matam jeyaɓe Podor ha Saint-Louis ko enen ponno idade wadde ɗum kono ha joni ko waɗi ko yo Allah laɓɓin ɗum ha laaɓa so tawi ɗum laaɓano yo Allah hokkuma dañde wune fodanaɓe keeɓa kaaki mumen ko noon fodanaɓe keeɓa kaaki men so tawi no joni comme par exemple ɗin ɗon 8 milliards primature ittino 3 millions présidence ittino 3 millions assemblée itti 3 millions wonata ko milliards wonata ko 9 milliards a sikki ɗum ɗon tawno kaɗo haalma aran Togor wonko ɓuri ɗum ni hade ɓeɗo ittude haw bisimilla aɗa andi mi waɗino hecci hanki journal taw mbaɗa haalde mawɗo goto e gure Fouta ɗe mbaɗa namdo ɗum toon no wayi o wi wonde horomi haal inde wuro makko horomi haal inde makko kono omo andi yimɓe ɓe o wi ɓe goppu koko hanki so ɓe goppano ko hanki ɓe gullata woni holɗum o wi jokkere en ɗam de koko natti e gure meɗen Fouta ha tengti e wonɓe Dande Maayo o wi nden waɗetno ko dawi wuro so tawi wonko woodi wona jaayiya ari wuro fof nodde tan wiya wonde ko dawol général yimɓe fof dawa toon so tawi woni ko ilam nana ara ene faaya ko ɗo heɓori fusirde yimɓe mbaɗa dawol so tawi dawi udda ɗon mbaɗa gambi mbaɗa paddorde o wi ɗum natti o wi woodi joni ko ɗemgal ilam ara jiyane ɗo ummo pecci jamma tawa umminanima de umminanima rokkude darɗe jamma ala umminma ko yaade moytade yomi ƴeewi ɗemgal ilam ɗo yaara jogoɗa téléphonel maɗa aɗa filma ɗemɗegal ilam nana yaara caggal galle kaari tolnima ɗo jaaha ɗantoyɗa ha tisibaɗa taw a weddima ɗum e réseaux sociaux sa wi kam ɗemgal ilam naati to naati gayne min mi anda ɗo mbiyata ɗo mi anda on galle kalɗa tan ko galleji a haalani wuro a haalani haydara min gonɗo gayne holko mbawmi hen haydara e kadi mbaɗa namdo koreji am Siwre Camɓe naɓe ministre de l'hydraulique jeeyɓe ɓe invité nomo Siwre Camɓe mbaɗanimo wutteji mbaɗanimo di n'importe quoi emi yiiɗo hecci hanki won sukaɓe ene pilma ene kaala won e galleji ɗemgal ilam dogani toon mete ministre o tini ɗum walla kamɓe wannoɓe feere ha ministre hydraulique ari toon ɓe mbi saabu ko jeeyo a famide eɓe mbaɗano ɗum kadoji mete ɓe kaalani ministre hydraulique ndiyam nana dogani Siwre mete ɓe kaalani ɗum walla mete ministre o tini ɗum mbi sikkay hande kay pour wiide tan koɓe banno to henna ko wona haydara ko yidde tinede wonno kono noon moɓe mbaɗani o tinani ɓe tinanani ɓe ha e ñallugue hande gue ko heddi ko 8 milliards kaali heedi ɗo henne ɗi aɗa andi ɓuuri wadde bone foof ko ministre de l'hydraulique ha joni ɓeya nana goya wonde an ko gonga ko an woni ministre de l'hydraulique ko gonga caɗele ɗe so tawi gari koto ma goytoto kono noon hol fodno ko premier ministre ko kañum wino 8 milliards nde yahata toon nde hay morso sac nawani wona gurrete wona peel en mbaɗino ɗo henne jewte mbimi wonde ko fonno wonde eko ɓurno yodde ko ka ministre aɗa dogana caɗele baaɗe ni naw sakuji nawa peeluji nawa gurwetaji garda e tracteur tigi ande kam wonko fuɗɗi so tawi ka ministre de la santé aɗa yaha e nokkuji aɗa andi ko won toon ko case de santé ji ko dispensaire ji ko poste de santé ko centre de santé ji nawor haysino ko seringue uji 5 nawor haysino ko ganguji 10 jettoroɗa jomumen mbiya nani kono arde han juuɗe ɓoole croisa les bras yimɓe ne kaala aɗa haala yimɓe ne poɓɓanma kelle cikka ko an woni hen tawa anda kelle poɓɓeteɗe ɗe koye jennormaɗa woni e kanko ministre de l'hydraulique o wi wonde ko kaalis o yalti te nde o haali ɗum de ɓeya nana goya enen réclame wonde ko podanano ko jiyani o wi wonde kaalis o yalti kanko ministre de la famille et de solidarité ko kañum heɓi kaalis o ko kañum neldi ɗum e transfert uji maɓɓe d' argent e numéro uji maɓɓe téléphone joni noon kanko o haali ɗum ministre de la famille yeddani
kono gonɗinani eɓe no ɗuubi ni eɓe ndeeƴi ko fonno wonde kay ko kanko oɗo henna ministre de leadership ko baɗɗo accusé ministre de la famille et de solidarité nationale ko baɗɗo ɗum accusé min so tawi ko min wiyata mbimi ko tumɗo ɗum wonde kañum heeɓi kalis o ko kañum noon fonno wiide wonde mi heɓani kalis o walla mi heeɓi ko ni neldirmi neldaɓe ɓe ko numéro téléphone fof inde joomum nani hen wuuro muɗum adresse muɗum fof nani e nder hen kala numéro téléphone hande o mo neɗɗo o jogui donné ji muɗum fof nani e nder piece muɗum ok donc ɗum ɗon kamɓe ɓe mbi en nani maire Ballou en nani président conseil départemental Bakel en nani président conseil départemental Kanel maire uji ɗi kañumen fof ndendi kolliri wonde mbuuɗu jiyani te ala mais est ce que sikkani ɓen ko yimɓe lande luldiɓe tan o wawi hen wonde fof ɓen mbi wonde ko jiyani kono ala mo nani biɗo yi walla heeɓi donc so tawi ɓen goni koye opposition kaali ɗum wonɓe e pouvoir heɓɓe ɓe yoɓe jalto ɓe mbiya minen min keeɓi ok ko noon donc ma taw enen duwono peut être Bougane e on ɗon fannu so tawi vraiment ko no portirni plainte ene jogoɗo hokkudemo ndam yo Allah rokkumo ndam vraiment ha ɗum ɓeydo feñde ay ɗum ɗo en haydara ala ɗo yaha wadde ko ɗon tan darto omo tampina hoore makko windude kono yo windu han ma won archive uji ma won ɗon ok ceerno Alassane Sall porti plainte wona so tawi ɓuuri yawde ɓuuri on bisimilla nawi sentif kono noon wona o nawi lettre o assemblée nationale wona mbiyeɗa ko assemblée nationale ha ɗo udditani lettre o ni ƴewde ko woni hen allahu akbar mawɗo 37 milliards o ñande fof man noon ceerno Alassane Sall ena wayi ɗum c'est comme si kanko haalata ko hunde sellude fitan makko kanko ceerno Alassane Sall eyyi aɗa andi so mawɗo na jaggi hunde woppani kadi ko jannguɗo kadi ko ɗaminaɗo wonde hunde won dalil mo jogui hen heddi ñaagoɗen yo justice leydi men kala ko adda e mum yo ñaawno foti ñaawirde ɗum tan mbawɗen ñaagade hoto hay goto wi o koye oɗo gondumi par ce que oga gondumi gandata ɗum ko won ɓeeɗo joni aɓe yewndo kanmi won fuɗɗo walla fuddinoɓe Macky Sall caggal mum ceertemnata wonde militaji muɗum ɓeeɗo hande won militaji wonnoɓe mon ƴetto hade mon arde ina gonde mumen ina kaɓe mbadde hunde foof hande natti wondude mabɓe wadde laawol foti wadde laawol ko hollude laawol ñaawde neɗɗo o ko wadde ko yo ñaawe ƴeewe saabu haala ka juuti saabu sugo wino fadi ko ha cinal tan haala inde mum nawa ɗum e laawol joni cinal tan woodi ɗo nawi so tawi ko gonga yo ñaawe yo uddude assemblée nationale ko wayni so awe muɗum gueɗe ɗiɗi nan toon wadde criminalisé ko fate debate goykati o wonɓe opposition ɓe gona foof honkama yo ɗum ɓamte yo yaltina ñaawe ko wayni so addama yo yaltina ñaawe yo assemblée haala ko ɓuuri yawde so assemblée haalani pelante partama joni hankkandi ko sariya yo sariya uddide losko muɗum kala mo wonani lawol yo jaggu ɗum noon Allah jarama on jarama eɗeɗo toɓɓe ay sa ƴeewi kanko ceerno Alassane Sall 37 milliards mo haalata o kanko hoore makko mo tampina hoore makko tan kanko ceerno Alassane wona premier ministre kañum dari stade Abdoulaye Wade nangui e directeur général ASER non arena nangui e jungo directeur général ASER wi ɗum wonde aɗa laaɓi ceer haydara a waɗani gueɗe ma fof ko moƴƴi so nawi wullitanko holto nawata on ene jogui défendre hoɗo ɗum déjà ene jogui avocat muɗum o nayi ɗum pôle judiciaire avocat muɗum ko premier ministre biyo wonde ministre de la justice waɗa biyo ministre de l'intérieur waɗa biyo ɗumen hoto mbasa wadde ko on woni avocat défense directeur général ASER joni ceerno Alassane Sall so tawi wullitema holto wullitanko makko holto fayi yettota ko hay nokku e kono kam ma yo haali e mbimi yo windu tan yaha won archive uji makko yo windu an ko ɗon tan jaggu ɗum ɗon tan jaggumi ɗum ay kono wona ko eɓe keɓori dañde gonga wona ko hen heɓori ñaawede garen e toɓɓere men wattindini woni det caché o oɗo kanko hande woni ko yardete ataye presque pratiquement kalɗo tournuɗa FMI witeno FMI ari wiyen waɗa affirmé manam confirmé wonde ko det caché o ene woodi mawɗo Abou nde ɗum mataw ko no yimɓe nanirni tan nanirmi en coowo tan heewino ñamade suuɗade ne woodi ala ñamade wawa suuɗede an ɗon joni ɗon il faut que mawɗo Abou min mbeɗiɗi quand même onon kecci min onon ɓuuri min ɗumin holno ñamade suuɗirto min ɗumen jakimi holno ñamade ko furin leydi holno suuɗirto te an ka gaddude manam sa ƴetti ñamande gaddantaka leydi ndi
walla mbattake leydi te kadi so tawi comprendre ƴettuɗa ɗo ñamade ka poɗɗo yobde manam mbo ƴettuɗa o ñamade ka poɗɗo yobdema joni ɗum noon nden ɗon ñamade hono suuɗirto ñamade hono suuɗirto min kam ɗumin ha imi mawɗo ka anda ko min mi anda ko gandumi tan ko nde ɗum wonde coowo heewi gonɗen heɗade ɓe ha hanki walla heccanki ministre oɗo ɗanni yeeyi toon caggal leydi en keɗima ko yalti hande hande hanki e hande ko yalti e presse o yeeyi toon debbo FMI o haali anglais nantina wonde ɗum ina woodi ina wodno ha ɓe jabti maɓe dokkamo fota 2 milliards maɓe mbaɗɗum financé Sénégal ɓamta entreprise aji ɗi ko nandi hen ha joni yeddunoɓe mbino padi 3e rapport o ene jeddi jokki yeddude ha min ko ha ɗo gandalam haaɗi hen somi wi ñamlama no suuɗa mi haali kona gonga somi wi ñamlaka suuɗaka mi haali kona gonga so tawi noon yeehi ha yaltoyi mais mawɗo Abou an au moins quand même to banggue expérience to banggue au moins que Allah hokkuma quand même gurdam e foof aɗa foti kam andude ɗum ɗo en wawi det caché en wawi wonde ala hay somi Allah woni kam duuɓi temedere goɗɗi wona fannam won wonɓe ministére économie et finance ganda won wonɓe coopération ganda won wonɓe ministre joguiɗo ko fati économie et finance nanɗon technicien e goto ko andata ko taw ministre mo anda ɗum taw goɗɗo anda ɗum wonko woni hakkude mawɗo leydi e gueɗe muɗum yunade addanta ɗum yidde noon Allah no seedi somi wi no woodi mi feni somi wi wodani mi feni a jarama paden tan ha ñaawe ha ñaawo hen gande gonnoɗo e gonga a jarama mawɗo président Macky Sall ƴetti ñawoɓe ƴetti avocat ji mum no feewi pour vraiment laɓɓitinde oɗo dette caché kalteɗo ha ɗo holko hakkille ma tongue oɗo dette caché aɗa andi hanki haala wonno ko hakkude parti au pouvoir e FMI ko kan haala wonno hanki parti au pouvoir waɗi tuumi opposition wonnoɓe hanki e laamu wonde na waɗi ñamade suuɗade kena tolno e milliard uji $7 ena suuɗa hakkude mabɓe FMI ngari ɗo garti ɗo ɓe jeehi to muɗumen haydara ala ko gasi FMI wiya wonde yoɓe gaddan ɗum daliluji ko noon ɗum wino FMI wiya ko yoɓe gaddan ɗum dalillaji ko noon wino wonde ñamade suuɗade nde e nde woodi hol dalilu mabɓe yoɓe gaddan ɗum hunde ena yaha ha waɗi balɗe kina wona joni balɗe 10 pawɗe président Macky Sall waɗi lettre mbi wonde waɗi lettre uji ɗiɗi walla tati oya neldi ɗum ministre des finances Cheikh Diba gonnoɗo e laamu makko no woni directeur programmation budgétaire budget a faamide o adressé muɗum lettre oya lettre o waɗi ɗum adressé e cour de compte wonde yoɓe jaltin rapport aji ɗi fof ɓe pawa e tabal détail gotel par gotel hol hen ɗo ñamade suuɗade woni kanko président Macky Sall kanko président Macky Sall o wi ko ñamade suuɗade wawa wonde wawa latade c'est ça que nono wi kanko ko nono wi wawa wonde mete omo jogui gonga walla o ala gonga no mbiɗen ni hanki wonno ko hakkude laamu ngu e FMI hande wonti ko hakkude opposition e FMI hol hen ɗo gonga woni no tokare wini en mbawa andude haɗata en wawde andude hanki parti au pouvoir oɗo kañumen mbi wonde ñamade suuɗade ene woodi FMI wi wonde gaddane min dalilu ɓe duttitima hande kamɓe FMI ɓe mbi wonde ɓeya ko kaali ko ene yoni ɓe wonande pouvoir eyyi pouvoir o ko haali ko ene yoni ɗum wonde ñamade suuɗade ene woodi joni noon mete koɓe heɓɓe dalillaji ɗiɓe kem goɗɗo ɓe gaddannoɓe adani ɗi walla ko dalillaji kesi ngari walla ko wawi hen wonde fof holno woniri en ganda kono kamɓe mbini joni noon tuumaɓe ɓe APR e wondiɓe muɗum kañumen ne jalti hande mbi wonde koɓe kaali ko wodani wawa wonde te heɓorani wonde joni noon kamɓe ko yoɓe jaltin rapport aji yoɓe jaltin rapport cour de compte yoɓe jaltin rapport inspection générale des finances yoɓe jaltin rapport hono forces major agence oɗo yoɓe jaltin rapport aji muɗum ɓe gadda kono wona joɗade to tan wiya wonde ñamade suuɗade ene woodi ɗum wodna ha ko wodani e to yafuɗa settoga ko ɓeyɗo men jafuɗa mone sawnana gasa FMI nde haalata nde kañum koko yedduno sali liggodirde meɗen
e ngudo laamu kesso wi liggonirta e meɗen ina wawi taw ko ɗum wonno mais so tawi debbo o yalti hanki beele ko FMI liggonirde e men hay sona goonga ko saabi debbo o yalti haali ko ɗum ko namdal jabti kadi wiide Sénégal ko leydi ni belli liggudade par ce que ina rewe lawol naggam e naggam ko saabi mbi noon e gueɗal tataɓa nga ko saabi mi jalti ko fota temedde naggam milliard uji maɓe tottu Sénégal beele entreprise aɗi ɓamta ligguey o ko saabi ɗum e tokat aɗa andi ko jeyata ɗon ko min de ha joni ha ɗo joni min ɗo hooram ɗo FMI gueɗe muɗum laaɓani taw cuwa labde kay suwa tawa labde holko waɗi FMI gueɗe muɗum cuwa tawa labde taw e ko kañumen e koye muɗumen ko kamɓe kalno hanki de ha ɗo joni ɓe cuwata haw liggodirde e Sénégal de ɓe mbima wonde ko ɗo henna e yontere walla ko fayi yesso ma commission artuɗo yurnito commission gartowo ɗo henno en ganda commission gartowo ɗo henno holde ɓe garata so tawi ɓe ngari ɓe kooti holde wonayto gollodiral mabɓe e Sénégal ko ha holdede mete cabbotoɗen koye 2050 walla ala bisimilla mbi sikki hojomaji to kamɓe kam so tawi wadde o wonima ko FMI ko kañum haalno ko kañum haalde ko kañum haalno ɗum waɗi mi wiide ha joni gueɗe ɗe taw harande suwata o gasse en gueddi non Allah jarama on jarama hojomaji min gasi alaɓe konngol tan 1 minute hande aɗa ranwi eyyi aɗa andi hande ko aljuma alay saago mi ranwata par ce que hay an e tokar fof on tin wonde ko daneji gari jaaɗon ɓornoy ɗon dani kono noon daniji min jiiɗa min ko tal wi onon noon daniji mono en wonko tippa hen mawɗo Abou Diouf elli hande ranwi tal min yalta fof ko ni mbanomi ala mbimi ko mino ñemba woppanama Abou andamami ha ko kalanmami hakkude wocce bellal ngol waɗi Allah jarama banda musidɓe teliɓe ɓiyankoɓe Pini Média ko yewtere men gasi alaɓe ceer pamen pamminen donc en jetti en jarni dendagal bandiraɓe kala enen jarnoɓe enen ñagonoɓe Allah moƴƴere en jetti musidɗo men tedduɗo wiyete ko Alassane Mamadou Aliya Djigo kanko ko jeewo men no fewi o neli nelal tigui rigui fewde dendagal mawɓe men ɓe wonima Abou Diop e Abou Gaye hollidde wonde vraiment neɓe guurini e plateau ni weeliɓe ɗum ɗon so tawi ene waɗa kamɓe aussi ɓe cofta e yebde ɗum noon bande musidɓe tedduɓe ha lawol gongol assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh